أين نحن؟ من أين نبدأ؟ نعم. أين نبدأ؟ باب الميراث مع اختلاف الدين. أين نبدأ يا جماعة؟ في؟ باب التوريث. باب في التوارث مع اختلاف دين. مع اختلاف الدين. طيب، إذا كنا نتردد حتى في ذكر الأبواب فمشكلة. Aɓe min townay to, accee ɗo, min townay to. المطلقات. في توريث المطلقات، المطلقات تنقسم إلى كم أقسام؟ بدون النظر إلى الكتاب. لا تنظروا إلى الكتاب. المطلقات في التوريث إلى كم ينقسمن؟ إلى كم ينقسمن؟ Accitaaɓe ɓen, si tawii en wiide fii roningol ɓe, haray ko accitaaɓe ɓen ko ɓe nooneeji jelu? Taw ndaa deftere men nde. Ɓante ndaari nde ñande. E go'o, ɗiɗo, tato. Fakat, tato. Naam. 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 Tayyib. Ƴewɗen accitaaɓe ɓen tenen ɗon. Accitaaɓe moodi mum maayi. Imma hara moodi makko accitii mo e cellal muuɗum tati. Tati on timmi. Moodi makko nawna maaya. Oo ɗoo ronata few. Al mutallaqa al ba'in. طلقها زوجها في غير مرض. ثم مرض فمات. Foti oo ɗoo no e nder edda, foti o alaa edda, oo ɗoo ronata few. هذا بالإجماع. المطلقة الرجعية ترث بالإجماع. Mo moodi mum acciti, accitande aranere, maa ɗum ɗimmere, tawa mo jogii haqqe artirgol mo e nder edda on. Si moodi makko maayi e nder edda on, o ronay. So kanko kadi maayi e nder edda on, moodi makko ronay. بالإجماع. Tammo on ko mo moodi mum acciti, tawi no nawni. Accitande tammere. Kono na nawnaare tiiɗunde. Tanƴinaaka o lutta e nder nawnaare, tun o maayi. Oo ɗoo kadi ronata. Ko ɓuri sellude kon. Heddii ko mo moodi mum acciti, accitande tammere, kono mo nawni nawnaare nde o tanƴinaaka o ndikkay. O maayi le e nden nawnaare ɗon. Taban si o ndikkii nden nawnaare ɗon, o nawnitoyi, o maayi, maa o maayi par accident, debbo ronata. Na fii ɗum ɗon. Kono si o lutti e nden nawnaare ɗon, ɗoo haray himo tuuma wonde ko o acciri haa o nawni nawnaare mbaru, o acciti o sonnaajo, accitande taƴugol dewgal few, ko mone makko, ko fii wota o ronu mo. Ɓay non o faala mo añande ndondi ndin, Lislaamu gollida e makko, mbeñudi ko e contraire, axe, mbeñudi ko o faala kon. Inna Welma mettuma o ronay. Ɓe wi ɓe o ronay, ɓe yeddondiri ko haa honde o ronata. Woɓɓe inni o ronay fannin edda on lannaali. Si moodi makko maayi tawi edda on lannaali, o ronay. Kono si tawi moodi makko maayat tawi edda on lanni, ɓe inni o ronata. Woɓɓe inni o ronay fannin o njomboyaaka. Hay si edda on timmi, ɓaawo ɗum moodi makko maayi, o ronay ɓay tun o njombitaaka. Amma so o njombitaama, si moodi makko maayi, ɗo haray o ronata hannde kadi. Woɓɓe inni o abada, o ronay few. Wi'uɗen, ko ɓura tañinere no jiccini kon, ko wonde fannin o njombitoyaaka nokku goo, o ronay moodi makko, accitunooɗo mo on tawi no nawni nawnaare mbaru. Mone fiyota ronu mo. En gayni ɗum ɗon, arɗen hannde ɗo, ɓaawo bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamina, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin, wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala manhajihim wattaba sunnatahum ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب في التوارث مع اختلاف الدين. Dambugal yewtayngal fii ronindirgol hara diinaaji ronirooɓe no luutondiri. Taw si ɓe kafaa diina no waawi ronindirde? Imma hara sabu ndondi wondi hakkunde maɓɓe ndin ko njombindirgol. Kono gorko on e ɓeyngu mum mo ɓe ko diina feere. Maa ko woni sabu ɓe rondirgol ngol ko enɗan ɗan. Ko ɓe, ko aaden e ɓiɗɗo muɗum, kono mo ɓe no e diina feere ha. Maa ɗum ko woni sabu ɓe rondirgol ngol ko rinɗingol ngol, kono tawi rinɗinɗo on e rinɗinaaɗo mo ɓe ko diina feere. Taw si ɓe rondiray. Ɗo, ngal dambugal ɗo, ko ɗum woni en e jittinirande. Ikhtilafu diini, luutondirgol diina kan, huwa an yakuna almuwarrisu, ko nde wonata mayɗo acci jawdi ndin on, ala millatin, himo e diina goo, wal warisu, ronoowo on, ala millatin ukhra, himo e diina wokka goo. Kanko ronoowo on e mayɗo acci jawdi ronoteende ndin, wonaa diina wota ɓe woni mum. Mo ɓe no diina feere ha. Imma oya ko ka lislaamu woni, oya no e annasara, diina annasara. Ma oya ko julɗo, oya ko e diina alyahudu woni. Ma oya ko julɗo, oya alaa diina few. Ma kamɓe ɗiɗo, oya ko e diina alyahudu woni, oya ko diina annasara woni. Ma oya ko e diina alyahudu woni, oya mara diina fes. Sifa wano non. O wi, "Wa tahta dhalika mas'alatani", no e ley ɗum ɗo mas'alaji ɗiɗi. Al mas'alatul ula, mas'ala arano on, irthul kafiri min al muslimi wa irthul muslimi min al kafiri. Keefeero ronugol julɗo, maa ɗum julɗo ronugol keefeero. Ndondi keefeero immor wonande julɗo, e ndondi julɗo wonande keefeero. Ikhtalafa al ulama'u fi hadhihi al mas'alati ala arba'ati aqwalin. Karamokooɓe ɓen no luutondiri e o mas'ala ɗo, ɓe waɗi konnguɗi nayi, yani hakkunde julɗo e keefeero, ɓe rondirgol. Julɗo rona keefeero, ma keefeero rona julɗo on. Al qawlu al awwalu, innahu la tawarutha bayna muslimin wa kafirin mutlaqan. Konngol arnongol ko wonde rondirgol alaa hakkunde julɗo e keefeero few. Wa huwa qawlu akthari ahli al ilmi, ko ɗum ɗo woni konngol ko ɓuri ɗuuɗde kon e yimɓe gannde ɓe. Ɓe inni hakkunde julɗo e keefeero, ɓe rondirta fes. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ɓe cippi ko e maaku Nelaaɗo, ka o maaki, "La yarithu al muslimu al kafira, wala al kafiru al muslima." Julɗo ronata keefeero, keefeero ronata julɗo. O hadis no fotta e sellugol mum hakkunde Imamul Bukhari, Imam Muslim. O wi, julɗo ronata keefeero, keefeero ronata julɗo, lanni. Alqawlu thani, konngol ɗimmol ngol, innahu la tawarusa bayna muslimin wa kafirin illa bil wala'i. Konngol ɗimmol ngol wi'i, rondirgo alaa hakkunde julɗo e keefeero, sina hara ko rinɗingol ngol ka wala'u. Si tawi jooni a rinɗini jiyaaɗo maaɗa, tawi on non ko keefeero, an ko a julɗo, ɓe wi'i ɗo a ronay mo. Amma si ɓiɗɗo maa ko ɓiɗɗo maa ko chrétienjo, an ko a julɗo, kanko ɓiɗɗo maa on a maayi, o maayi, a ronataa mo. Si ko an maayi, o ronataa mo. Kono ka wala'u, ka rinɗingol, ɓe wi'i kamɓe ɗon roninirte. Fii honɗum? Ɓe inni li hadith, sabu maaku fillaaɗo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wonde wo o maaki, "La yarisul muslimu annasraniya," julɗo ronata annasaraajo, "illa an yakuna abdahu aw amatahu," sina hara on ɗon annasaraajo, o woni ko o jiyaaɗo julɗo on, ma ko o korɗo julɗo on. Julɗo ronata neɗɗo mo tawata ko diina annasara woni e muɗum. Ɓe wi, "Allahumma sina hara taw on ɗon wonɗo e diina annasara ko jiyaaɗo. Julɗo on jeynoomo, rinɗini mo. Maa ko korɗo, ko julɗo on jeynoomo. Julɗo on noon rinɗini on korɗo muɗum. Kono on korɗo iwaali ka diina annasara, o maayoyi, tawi mo acci jawdi. O acca ronooɓe. Homo ronata?" Ɓe wi ɗo, kamɓe e oɗo hadis, lano maaki ko oɗo julɗo ronata mo. Rawahu Daraqutni, ko filli hadis on ko Imamu Daraqutni. Ɓe wi kadi ye leyga o Imamu Nasa'i kadi no fillimo, e Al Hakimu Naysaburi no fillimo, Bayhaqi ƴetti e juuɗe makko. Ka Al Hafizu fil Fath. O addi ɗo wi qala Al Hafizu fil Fath, kono o addaali konngol ngol. Ko honno mo wi ton ke mo selli ka sella? Onon ton fof goɗɗum ɓeydaaki ɗon? Hein? Ɗum o wi mawquf, maana, Al Hafiz Ibn Hajar, Fathul Bari, o wi hadisi on ko darnaaɗo hattina e sahaabaajo on hewtaani Laaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa huwa yadullu ala irsil muslimi li atiqihi. Hadisi on no tindina so sellino, ronugol julɗo mo o rinɗini on, annasrani, tawa ko annasarajo. Wa yugasu alayhi al aksu, ko noon kadi wo haray mbeñudi mum ndin, eɓɓete hoore ɗon. Wa huwa irsu nasraniyu, masalan, li atiqihi al muslim. Ko noon, annasarajo, o ronugol julɗo mo o rinɗini. Ah, annasarajo no jeya julɗo? Annasarajo no heɓa maccuɗo, tawa on ko kefeero ɗum. O rinɗina mo. On ɗon mo o rinɗini, o naata l'islam. Kanko rinɗinɗo on haa jooni mo heddi e diina annasara. Kono kanko rinɗinaaɗo on, o naati ka l'islam. Ma kanko annasarajo on, o yaha o soodoyi jiyaaɗo julɗo. Tawa wonaa ko haani, no harmi a yeeyugol jiyaaɗo maaɗa julɗo, jeeyaamo keefeero. Ɗum l'islam no harmini. Kono haɗeede hatta waɗde wonde. Si on tigi waɗoyi, oya soodi, itti mbuuɗi soodi mo. Wonaa kanko jeyi, wonaa jiyaaɗo makko, ko jiyaaɗo makko, ko julɗo. Jooni noon, si o rinɗini on, oy na, ɓay ko a julɗo tigi ɗo, mi rinɗiniima nan. Ma eɗa moƴƴi jikku, mi rinɗiniima. O rinɗina mo. Jooni noon, on ɗon o wona noon, o faggo jawdi, o maaya. Hara o accaani ronooɓe julɓe ɓe. Yalli oɗa annasarajo no waawi mo ronde? Si tawi yaari ni, ko hayta yiltora ni kadi. Ɓay yaarugol ni ko en, si tawi ko julɗo jeyno o jiyaaɗo mo annasarajo, o rinɗini mo, on jiyaaɗo makko annasarajo mo o rinɗini, faggike jawdi, maayi, acci ndin jawdi, accaali ronooɓe, wiɗen kanko rinɗinɗo on, julɗo on yo ronu. Aha, a waɗa kadi yo artir non. Ɓeeɗo ɓe wiiri ni. Alqawlu thalith, konngol tammol ngol, innahu yarisul kafiru min qaribihi al-muslimi idha aslama qabla qismati tarikati. Ko wonde wo keefeero on no rona siɗɗo makko julɗo mayɗo on, si kanko keefeero on o naati ka lislaam ko adii jawdi siɗɗo makko julɗo on senndeede. Kanko ko o keefeero, innen ben makko maayi, ben makko ko julɗo. Ado jawdi ben makko ndin senndeede, kanko kadi o naati ka lislaam, o silmi. Ɓeyni ɗo o ronay. Li hadith, sabu hadith kan Laaɗo maaki, kullu qismi muslimin fil jahiliyati, kullu qasmi muslimin fil jahiliyati, fa huwa ala qusima. Kala senndoore geɓal julɗo e nder majjiyanko ko senndanoo, haray ɗum ko eno senndiranoo non. Wa kullu qasmin adrakahu al-islamu fa innahu ala ma qasama al-islamu. Kala senndoore nde lislaamu tawa hewti, haray ko lislaamu on senndiri non. Bi maana ko senndanoo kon fewndo majjiyanko, yani ado on tigi naatde ka lislaam. Ɗum luttiri no senndiranoo non hannde kadi. Bi maana si tawi jawdi ndin senndaama, tawi kanko ko o keefeero taw, ko e jaahiliya woni, ɗon heddo no senndira non. Hay si o tuuboyii ɓaawo ɗum o naati ka lislaam, no senndirano non ka fewndo ko woni jaahiliya lan ni, fillitataake hannde kadi. Amma si tawi lislaamu on hewti, maana on tigi naati ka lislaamu ado senndeede, haray ko ko lislaamu senndi kon ko ɗum ɗon kontete. Ko lislaamu tawi ɗon kon ene ko homɓe o acci, ko ɓe e ɓe e ɓe e ɓe. Fof ko ɓe julɓe, hii ko ɓe julɓe. Hay so tawi non oɗa fewndo ko o maayayno, oɗa hari na julɗo. Kono jooni lislaamu ari, senndi ɗon jooni ko lislaamu on fewjata ɗon kon, ko ɓe fof wonde ko ɓe julɓe, ɓe fof hiɓe jogii haqqe e muɗum, lislaamu senndi ɗon lanni. Majjiyanko on ko wanno ɓaawo ton, ko ɗum non kontaake hannde kadi. Ɓaawo majjiyanko kañum kadi si senndino lislaamu bonnata, awa majjiyanko kadi wata bonde ko lislaamu senndi kon. Kono woni maana hadis on. O wii ɗo, fa in, fal hadisu, oɗo hadis, hadis on kono taw rawahu Abu Dawuda wa Ibnu Majata, qala Ibnu Abdil Hadi, isnadu jayyid. Oɗo hadis yadullu ala annahu law aslama kafirun, si tawino kefero silmi, qabla qasmi mirasi muwarrisihi al muslim, ko adi sendugol ndondi roninoowo mo, maana accuɗo jawdi makko ndin julɗo on, warisa o ronay. Ɗum ɗo, hadis on holli wonde ɗo, si tawi keefeero o naati ka lislaam, ado jawdi siɗɗo makko julɗo mo o haanno ronde o, ndin sendeede, aray o heɓay geɓal e muɗum. Al qawlu rabi'u, konngol nayaɓol ngol, innahu yarisul muslimu min al kafiri duna al aks. Wo julɗo on ronay keefeero on kono yiltindirtaake. Julɗo ronay keefeero ɓattondiraaɗo muɗum, kono keefeero ronata julɗo. Maana jooni, si tawi kanko ronoowo on ko o julɗo, roneteeɗo on ko keefeero, ella ala. Jooni, ben on tigi maaya ko chrétien jo, kanko noon taw naati ka lislaam, o heɓay geɓal. Kono amma, si tawi jooni ko kanko ɓiɗɗo on maayi, o naati ka lislaamu kanko, ben makko kañum naataali ka lislaamu, ɗo ben makko ronotaamo kanko. Ɓeeɗo ko noon ɓe yaari kamɓe. E hadis, ɓe tippi e oɗo hadis, kan Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al islamu yazidu wa la yanqus." Lislaamu ɓeydoto, ɗuytataako. Ɓe wi ɗo, "Wa tawrisul muslim min al kafiri ziyadatu." Roningol julɗo on jawdi keefeero on ko ɓeydaare. Jooni no waawi jooni tawa o baabiraawo chrétien jo mayɗo, tawa mo acci galleeji, mo acci biyenji, teerenji, mo acci ɗum ɗo e ɗum ɗo. Jooni no mo acci ɓiɓɓe chrétien ɓe, mo acci ɓiɗɗo gooto julɗo. So wi julɗo ronta keefeero on, o heddo ɗon kanko ɓeya senda biyenji ɗi fof kanko jooɗora ni. Haray ɗuytike. So inni yo ronu. E misal jooni, ko kanko tun ɓen makko acci, ɓen makko no acci étage ji, acci terenji, acci ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si en wi jooni na yo ronu mo, ɗum ɗon ko yo ƴetta naɓire ka chrétien ɓen ton. Si en wi yo ronu, haray ɓeydaare ari, o hendo ɗin ɗon étage ji fof, o hendo ɗin terrain ji, ɗo gasa waɗa goɗɗum juulirɗe, ɗo gasa waɗa moƴƴere. Haray l'islam ɓeydike ka. Ɓe l'islam ɓeyto ɗuytataako. E wi, "Wa adamu tawrisihi minhu naqsun." Angal roningol mo kanko julɗo on, e o kefeero siɗɗo makko mayɗo, ko ɗuytugol, haray en perdin mo. Wal hadisu yadullu ala anna al islama yajlibu ziyadata wa la yajlibu naqsa. Holli wonde l'islamu on pooɗay ɓeydaare, pooɗata ɗuytaare. Si tawi kadi en wi'i ɗum wonti no andi ɗum, no gasa o jaɓata naatugol ka l'islam. En, "Si mi naati ka diina, jawdi ɓen andi fof, haray mi perdi. Ɓay haray si mi naati ka diina, haray mi ronata ɓen an, si ko ɓen an hatti mayde. Non mi alaa e naatude nani." Ɓe mari ɗiɗo biyenji fof. Ko goonga ka na goonga. No wawi ɗum, no wawi sakkade mo. Kono si o andi wonde hay so o naati ka diina l'islam, hatta o rona ɓen makko, si ko ɓen makko atti mayde, ɗum haray empêche ta mo naatugo, ina e problème alaa, mi naatu, naati ka diina. Warrajihu wallahu a'lamu al-qawlu al-awwalu. Ko jiccini kon, o wi kanko ɗo ko Allah ɓuri andude, ko konngol aranol ngol, wa huwa adamu tawaruthi bayna al-muslimi wal kafiri, ɗulle ko wasugol dagagol ronondirgol ngol hakkunde julɗo on e kefeero on. Li sihhati dalili, sabu sellugol o dalil o ngol konngol ɗo, wa sarahatihi, e laaɓugol dalil on kadi, bi khilafi baqiyatil aqwali, no lundi konngol luttuɗo ɗin, fa inna adillataha, sabu dalilji ɗin konnguli ɗon, imma ghayru sahihatin, imma hara ko sella, wano dalil konngol ɗimmol ngol, mo Daraqutni filli on, on ko mawquf, wa imma ghayru sarihatin, ma hara no selli, kono feeña, no waawiri ni, no waawiri ni, wano hadis, konngol ɗimmol ngol, konngol tammol ngol. Fala tu'aridu dalil al-qawli al-awwali, ɗum ɗo wawata sakkade, wawata falade dalil konngol aranol ngol, ɓaygol on dalil ɗon kañum no selli, no feeñi. Ɗiɗa ko imma hara no selli, hara feeña, ma no feeñi kono sella. An no jogori ella hun nokku goo. Ko tawata no mari ella hun, wawata dartade ko mara ella. Hein? As-sahihu sarihu la yu'aradu bis-sahih ghayri sarih aw bis-sarih ghayri sahih. Ɗa, on laaɗo maaki, julɗo ronata keefeero, keefeero ronata julɗo. Hadis on no selli. Ɗa, ko ndaara ko alhaali. Si tawi ko en ndaaru e ma'ana e maslaha, e innay ngol konngol sakkitingol, ko ngol ɓuri sellude. Konngol wiigol ngol wonde julɗo on ronay keefeero on, kono keefeero ronata julɗo. Si tawi no hara o dalil ɗo hino selli, ole ɓe wiigoy ley gay mo selli, rawahu Hakim wa qala sahih isnad wa Abu Dawud wa Ahmad. Ka wiino Islamu yazidu wala yanqus, tawi mo selli kono tindingol ɗo fi ndondi feeña ɗo. L'islam ɓeydo ɗuytako no, wawi naatanen ka ndondi. Ɗo no anda l'islam, se ndaari bi l'islam fuɗɗi. Ka ɗuɗugol naatoɓe, ɓeydoto ɗum. No ɓeydade ka. Si en ndaari ɓe wona julɓe, wonɓe naatude wonta julɓe, e wonnooɓe julɓe, murtuɓe wonti heeferɓe. So en eɓɓidiri hakkunde men, en tawi ko on no ɓuri ɗuuɗude. Voilà, an ɗo maana no gasa ɗum, ɗon, ɗum, ko ɗum ɗon aɗo faandi. Wona fii ka ndondi to fes, ɓeydorgol jawdi. Ko goonga, l'islam no qirriti jawdi, no jaɓi. Kono ɗum ɗon ko wasila, wona gaaya. Few, ko wasila fene, kono na gaaya. Ɗo, masala arano on no yaari ɗon. Kono, ɗalgol julɗo jawdi siɗɗo makko keefeero, mayɗo e keeferaagal, ɗon no waɗi jilɓa e seeɗa. Fii kala o ga hadis no feeñi, julɗo ronta keefeero, keefeero ronta julɗo. Sina oɗo hadisi nun. Mi wiyayno ko ga ley ga nan, kono oɗo no feeñi non. Julɗo ronta kefere, kefere ronta julɗo. Mushkila. Mushkila. المسألة الثانية، توريث الكفار بعضهم من بعض. Roningol heeferɓe yoga e maɓɓe immorde e yoga. Yo. Mi anndan. Tayyib. La ishkal. توريث الكفار بعضهم من بعض. Roningol heeferɓe yoga e maɓɓe yoga. Hakkunde heeferɓe, no wiɗen ni hakkunde alyahuudijo e annasarajo. للكفار حالتان. Heeferɓen no mari alhaaliji ɗiɗi. الحالة الأولى, alhaali arano on, أن يكونوا على دين واحد, ko nde ɓe wonata e diina goota. كاليهود, masala ma alyahudi, والنصراني مع النصراني، ففي هذه الحالة لا خلاف في إرث بعضهم من بعض. O alhaali ɗo hara yerdiraaka wonde woɓɓe maɓɓe rona e ɓeya. الحالة الثانية أن تختلف أديانهم كاليهود مع النصارى أو المجوس أو الوثنيين. Ko tawara ɓe luutondiri diinaaji ɗi ɓe wonɗinaaɗi gooti. Wano hakkunde alyahudu e annasara, ma alyahudu e almajus, ma nasara e majus, ma alyahudu e wathaniyun, ma wathaniyuna e majus. ففي هذه الحالة اختلف العلماء في حكم توريث بعضهم من بعض. Karamo ko ɓe luutondiri roningo yoga e maɓɓe immorde e yoga. ومبنى الاختلاف هو هل الكفر ملة واحدة أو ملل متعددة. Mahande yeddondiral ngal, konto yeddondiral ngal mahi ko e hoore ene keeferagal ko diina woota, ka ko diinaaji buy. So innama keefeero, haray fop kala mo wona julɗo naati ɗon, woni ko alyahuudijo, woni ko annasarajo, woni ko majusjo, woni ko wasani fof, halas, fop ko saaku gootum ɓe tumba. Ka keeferagal kadi no waɗi pecce pecce. Ɓeeɗo ko heeferɓe o noone ɗo, kamɓe ɓeeɗa ɓe naa ɓe keeferagal gootal. Ko ɗon yeddondira. اختلفوا في ذلك على ثلاثة أقوال. Ɓe yeddondiri ɗum, yarli keeferagal ngal fof ko diina woota, no fota ter. Ka ko diinaaji sertuɗi. Ɓe waɗi ɗo konnguɗi tati. القول الأول: الكفر ملة واحدة. Keeferagal ngal ko diina woota pet, fop no fota. Alyahuudijo so ko maranɗaama kon, si annasarajo ari jonnumo. Ɓen ɗon kadi ko maranɗa alyahuudu e annasara, si majusijo ari jonnu. Ko maranɗa majusijo kon, si wasanijo ari jonnu, fof ko gootum. Hombo woni ngol konngol ɗo? وهو قول الحنفية والشافعية. Ko ɗum ɗo Hanafiyankoɓe jokkuɓe Abu Hanifa ɓen, e Shafi'iyankoɓe jokkuɓe Imam Shafi'i, ko ɗum ɓe wi'i. Kono مع اتحاد الدار, wondude e wonugol galle goote. Sino اتحاد الدار, tawa ko ɓe hoɗi kon ko nokku gootu. Si tawi wano Konakiri ɗo, اتحاد الدار, Konakiri ɗo, alyahuudujo no hoɗi ɗo, annasarajo no hoɗi ɗo, nasrani, on no majusi no hoɗi ɗa, wasani no hoɗi ɗa, ɓee ɗo fof ɓe gollidete wasta ɓe fof ko diina wota ɓe woni e muɗum. مع اتحاد الدار، بين اختلاف الدار واتحاد الدار. كالأصل الدار داران، دار الإسلام ودار الكفر. Galle l'islam e galle keeferagal. Mana sinama galle l'islam ko tawata état on ko état islamique. Yani pays on ko julɓe ɓuri ɗuuɗude. Julɓe ɓen no ɓuri heeferɓe. Julɓe woni majorité, wiyete ko darul islam. Si tawi nokkure nden ko heeferɓe ɓuri ɗuuɗude, wiyete ko darul kufri. Ko darul kufri, hay si julɓe no toon, kono ko ndaarete ko aglaba on. Wo ɓeyni, nde anndi ko limore nde woni ndaarede ka ko ñaawooɓe ɓen. Ɓe inni si tawi laamu ngun ko julɓe, hay si tawi citoyen ɓe ɓen, ɓurɓe ɗuɗde ɓen ko chrétien, ko wiyetee ko daarol Islam. Si tawi kadi laamu ngun ko heeferɓe, hay si ko julɓe ɓuri ɗuɗde citoyen ɓe ɓen, ko wiyetee ko daarol kufri. Woɓɓe inni ko daaretee ko ñaawo ɓen, gouvernement ngon ko honno ɓe woni. Kono la Allah, ɗiɗi non ɗi ndaarete. Ko heewi kon ka julɓe ɓuri ɗuɗde ton, tawa e lamɓe ɓen ko innitiiɓe julɓe. Hay si tawi na gouvernement on fow, kono haray ko ɓuri ɗuɗde kon e gouvernement on ko julɓe. Si tawi gouvernement ko ɓuri ɗuɗde kon e membre de ɓen ton, ministre ɓen ko julɓe, haray kon te wiyete ko gouvernement julɓe. Ka tawata ko chrétien ɓe ɓuri ɗuuɗude, heefere ɓe ɓuri ɗuuɗude, ko ɓuri heewde kon haray gouvernement on kadi ko heefere ɓuri ɗuuɗude e muɗum, ko gouvernement heeferɓe. Hay si julɓe no nder ton, kono haray ko soɗitiiɓe. Si tawi woni population on ɓuri ɗuuɗude kon ko heeferɓe, laamu ngun ko ɓuri ɗuuɗude ko membre gouvernement on ko heeferɓe, ɗon haray wiyete ko daarul kufri. Si aksu mum ko daarul Islam. Ɓe wi ɗo kamɓe, si ɓee ɗo heeferɓe luutondirɓe diinaaji, si tawi ko nokku ngootu ɓe hoɗi, ɓe kontete ko diina woota. Wa riwayatun fi madhabil Hanabila, e fillayee goo ka laawol Hambaliyankooɓe ɓen wonde hii, wonde keeferaagal ngal fof ko diina woota. Wa huwa qawlu jumhuri, ko ɗum ɗo karamoko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ko ɗum ɓe wi. Innal kufra bi jami ashkalihi, anndu keeferaagal e denndanangal mbaadiiji muɗum, wa ikhtilafi nihalihi, e luutondirgol noone dewe muɗum, piɓle muɗum, millatun wahidatun, ko konte ko diina woota. Kontete ko diina woota. Nihal, jam'u nihla. No, diina. Wa ma yudinu Allahu al-insanu bihi. Ko neɗɗo rewirta kon, o diininora, wi'a ko ɗum ɗo mi, ko ɗum mi hooli, ko ɗum ɗo mi ɗaɓɓirta malal, ɗum ɗo mi ɗaɓɓirta daɗal, ɗum ɗo mi ɗaɓɓirta keɓal ka laahara. Ɗum wiyetee nihla. No wiyee milla, no wiyee nihla. Ɗen anndi heeferɓe ɓen, nooneeji piɓle maɓɓe ɗen no serti. Nooneeji dewe maɓɓe ɗen no serti. No Alyahuudu rewirta Allah non, e no Annasaara rewirta Allah non, nokkeeli buy ɓe serti. Ka, pellet ɓe serti nokkeeli buy. No ɓen non rewirta Allah non, e no Majuus rewirta Allah non serti few. Majuus ko yiite ɓe rewata. Aslan, ɓen ɗon wonaa ɓe diina, wonaa ɓe milla. Ko konti wataniyun. Kono ɓay neeɓi, hiɓe wi wo hiɓe marno deftere, kono honto nde itta, na ɗo ka asama dow ga nde iwi. Ko ɗo moƴƴinannooɓe e konti diina, ko diina fabrikaaka ka aduna ɗo, made in Iran, ko Iran ɗo ka moƴƴina. Lawnu, Majus, ko ɗon wonno ɓunndu maɓɓe ndun. Ko rewanooɓe yiite, ɓe huɓɓuno yiite, woni duuɓi wulure nge ɗaanaaki, ɓe jaɓataa nge ɗaano. Allah maɓɓe on sinan ray maayi. Ɓe wi Allah on ko jalbeendi woni Allah. Allah ko lumière. Seytaane ko niwre. Tawti wano o buudiiɓe ɓe. Ɓen kadi hannde hiɓe ɗuuɗi, ɓe ɓadi 1 milliard. Ɓe buudiiɓe, hiɓe ɗuuɗi haa feƴƴiti. Seede na ɗuuɗugol ngol tun wonata, wonta ko hollata wonde ko jokkaa kon ko goonga. Sifan ɗum ko ɗum ɗo fof, jumhuur e wiɗuɗo ko milla waahida, ɗum ɗo fof ko gootum. Fof yo ɓe waɗe e paquet gootum. Hono woni dalil maɓɓe? Ɓe wi, "Fa yatawarasul kuffaru ba'duhum min ba'din." Heeferɓe ɓen, yoga maɓɓe ronay yoga. Duna nadarin, ko aldaa e ndaarugol, ila ikhtilafi diyanatihim, luutondirgol diinaaji maɓɓe ɗin. Li umumi nususi fi tawrisi al aba'i wal abna'i, sabu hunnugol ƴi'e tindinɗe roningol baabiraaɓe ɓen, ɓiɓɓe mum ɓen, ronna ɓiɓɓe ɓen kadi baabiraaɓe ɓen. Ko Allah wi to, e fi hakkunde baaba e ɓiɗɗo, ka ronugol ɗon, ayatul miras, wowlaali toon wiigol fii si ko julɓe tun, maana julɓe. Ko wi si on tigi maayi, mo acci ɗum ɗo, ɓen ɗon ƴettay ɗum ɗo. Si ko ɓee ɗo acci, ɓen ɗon acci, ɓen ɗon ittay ɓee ɗo, ɗa naɓa ɗa. Ko am, wowlaaka toon fii l'islam, wowlaaka toon few. Ka ayatu mawaris. Ene walakum nisfu ma taraka azwajukum. Wiyaaka ɗum ɗo, wiyaaka onon, wiyaaka ɗum ɗo onon julɓe ɓen tun. Ɓe wi ɗum ɗo ko am, fala yukhassu min umumiha, hertintaake e ko hunni ɗon kon, illa mastathnahu shari'u, si wonaa hara ko ko sharia on ittintinni kon, ɗum ko wonde hakkunde julɗo on e keefeero on. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol to ɗum ka o wi, "Walladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din." Ɓe heeferɓe, yoga e maɓɓe ko weldiɓɓe yoga, yoga e maɓɓe ko ɓattondiraaɓe yoga, yoga e maɓɓe ko wallondirteeɓe yoga. Ɗo o wi, "Ba'duhum awliya'u ba'din." En ittintinta ɗo inne noon o ɓay ɓeeɗo e ɓeeɗa wona diina wota ɓe jokki, kamɓe ɓeeɗa ko annasara, ɓeeɗa ko alyahudu, ɓeeɗa ronta, ɓeeɗa na, la. Mana jooni si tawi woni nene goto ɓe, ma aden e ɓiɗɗo muɗum, oya woni alyahudujo, o woni annasarajo. Goɗɗo e maɓɓe maayi, oya ronay. Si ɓe woni oɗa ko alyahudujo, ɓiɗɗo makko on ko majusujo, goɗɗo e maɓɓe maayi, oya ronay. Ko noon si ko aden e ɓeyngu mum, oɗa ko e ka diina ɗa woni, oɗa ko ka diina ɗa woni. Si goɗɗo e maɓɓe maayi, yo ɓe ronu, ɓe rondir toon. Fof ko gootum, kufru milla wahida. Al qawlu thani, konngol ɗimmol ngol, innal kufra thalathu milali. Konngol ɗimmol ngol wi'i wonde keeferagal ngal ko diinaaji tati. Fal yahudiyatu millatun, diina al yahudu ɗum ko diina feere. Wan nasraniyatu millatun, diina an nasara ɗum kadi ko diina feere. Wa baqiyatul kufri millatun, ko lutti kon fof, keeferagal luttungal ngal fof woni paaro, woni ɗum kadi ko woni konti diina. Buusi, majuusi, e shuyu'i, kala ko lutti kon fof, fitina waɗama talde feere, ko tale tati. Talde goo ko annasara, talde goo alyahud, talde goo ko lutti kon. La yarithu ba'd, afwan. Li'annahum yajma'uhum annahum la kitaba lahum. Sabu ɓeeɗo luttuɓe ɓen, no mooɓiri ɓe wonde ɓe mara deftere. Ɓe mara deftere iwnde ka Allah. Wala yarithu al-yahudiyyu minan nasrani. Al-yahudu yoronta an-nasarajo. Wala yarithu ahaduhuma minal wasani. Goɗɗo e ɓeeɗo kadi al-yahudu yoronta rewo sanamu. An-nasarajo yoronta rewo sanamu. Amma rewo sanamu e o none ɗo, e rewo sanamu e o none to, ɓen ɗo yo ɓe rondir. Buusijo no waawi ronude majusijo, majusijo no waawi ronude shiyu'ijo. Kono al-yahudu yo ronata an-nasarajo, al-yahudu jo ronata majusiyankojo. Kono al-yahudu rondiray, an-nasara rondiray, ɓe to kadi ɓe rondiray. Al-qawlu thalith, konngol tammol ngol, innal kufra milalun mutaaddidatun. Keeferagal ngal wo ko diinaaji ɗuuɗuɗi. Fala yarithu ahlu kulli millatin min ahli l-millati l-ukhra. Yimɓe diina goo, yimɓe kala diina ronata yimɓe diina kaya. E ngol konngol ɗo, majusiyankojo ronata buusijo, buusijo ronata shiyu'ijo. Mana rewayɓe na'i ɓen ronata rewayɓe naange. Rewayɓe naange ngen ronata rewayɓe jinna. Rewayɓe jinna ronata rewayɓe malaika. Sifa wano noon. E wiɗum noon fof mo ɓe kala ka hippori jokki, ko kamɓe jokkuɓe ɗum ɗon ɓen, ɓen no ɓe rondiray, kono kamɓe e ɓe jokkuɓe ɗum to, ɓay ɓen no hoolaaki ko ɓe to woni waɗde kon, ɓe to hoolaaki ko ɓe ɗo woni waɗde kon. Mo ɓe ko diina feere. Sana, no woodi rewayɓe farjiiji, no woodi rewayɓe na'i, no woodi rewayɓe mo ɓe, kono oɗo ko jokki kon, kanko mo felliti kon noon tun woni soobe. So tawi mo yo accitino mo jokka ɗum ɗa, o wiya o hollinaaɓe diina woto. Kamɓe ɗo ɓe wiiri noon. Oɗo, onum dalil maɓɓe, bi dalil qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, sabu dalil ma ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ka o maaki, "La yatawarathu ahlu millatayni shatta." Ronindirgol ala hakkunde yimɓe diinaaji ɗiɗi seeduɗi. Diinaaji ɗiɗi seeduɗi. Ɓe rondirta. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majata. Ko ɓe ɗon ko filli mo, hadis on hino selli. Wano Cheikh oɗo Ibnu Mulaqqin no o wiiri noon. Naam, hadis on hino selli. Yimɓe diinaaji ɗiɗi ronondirta. Wa la'alla hadha al-qawla huwa ar-rajih. No gasa ngol ɗo konngol, ko ngol ɗo woni ɓuri jiccinde. Li hadha al-hadis, sabu hadis ɗo, wa huwa nassun fi mahalli niza'i. Oɗo ko ƴi'al nokku ka poɗnda ɗon tigi, maana ka nawnaare nden woni ɗon tigi, lekki kin waɗa. Ɗum wiyete nassun fi mahalli niza'i. Ka yeddondiraa ɗon, ko ɗon hadis on ari ñawndi. Ko yeddondiraa ko yimɓe diinaaji ɗiɗi. Est-ce que ɓe rondiray? No annda diina alyahuudu e diina annasara, ka tuqus e noone dewe ɗen no serti. Wiyete ko diina ɗum ɗo, ɗo ko diina ɗum ɗo. Diina ɓen ɗon e diina an majus, pellet no serti few. Ɓeeɗa no gomɗino Allah no woodi. No gomɗini wonde mo maayi o immitoto. No gomɗini wonde on tigi yoɓete golle moƴƴe e bonɗe. Ɓe gomɗini wonde aljana no woodi, yiite no woodi. Hiɓe gomɗini alal aqal nulaaɓe goo, wano Isa e Muusa, Ibrahim, Nuh, Lut, ɓen ɗon fof ɓe gomɗini. Ɓe to gomɗina ɗum fof, no wi Allah ko jalbe ndi woni Allah. Ko niwre nden woni Iblis. A gooto. E addu moƴƴinay ɓe haa Allah hun kun haa gayna joɗɗina kun ɗo ina ko kun ɗo woni Allah. Kun ɗo tagimmi. Kun ɗo arsikatammi. Kun ɗo katatammi. Kun ɗo poɗatammi balɗe maraɓe ɗinna ɗe. Kun ɗo malatammi ma kun ɗo malkisatammi. Tawa no an no moƴƴini kun ƴetti kun ka addi joɗɗini. E bano Adama. Wonde haqqille neɗɗo no yaha haa tawa o woni fuu fala fuu. Ko ɗo si Allah wi, "In hum illa kal an'ami, bal hum adallu." Yimɓe jaasi ɓuri mummunteeji ɗi. Wa li adami at-tanasuri bayna ahlil milal. E sabu anngal jingindirangol e wallondirgol hakkunde diinaaji ɗin. Ɗen anndi, si tawi ko haɓugol julɓe ɓen, ɓe fottay. Kono hakkunde maɓɓe no wuli kati. O ɓe no e nawoya ko fenaande jokki. Gooto jinganta oya. Ko pellet. Fala tawarutha baynahum, rondigol alaa hakkunde maɓɓe. Kal muslimina ma al kuffar. Sabu nan ngayngu no woni hakkunde maɓɓe kamɓe kadi, fayda ngu wayno ngayngu wongu hakkunde maɓɓe e julɓe ɓen non. Wa li annahu qad ta'arada mujibul irsi ma al mani min al irsi wa huwa ikhtilafu din. E tawde kadi falondiri, sakkondiri, buɓɓondiri, waɗɗino hun rongol kun e haɗo hun ndondi kun. Ronino hun e haɗo hun ndondi, koye ari koye falondiri. Ko honɗum woni mujibul irsi? Mujibul irsi on ko qaraba on. Tawde ko aaden e bemmu. Ɗum ɗon woni mujibul irsi. Honɗum woni sakkoto kun kun? Ikhtilafu din. O wi ɗum ɗo si tawi ɗum sakkondiri, aray on anndi ko haɗata kon no ɓuri jogi doole ɓuri ko yamirta kon. Li anna ikhtilafa dini, sabu lutondirgol diina kan, yujibul mubayanata, no waɗɗina woɗɗondirgol min kulli wajhin e jeese ɗen fow. Si diina, yimɓe serti diina, haray ɓe woɗɗondiri, ɓe huccondiri few. Hay si ko aaden e ɓiɗɗo muɗum, hay si ko aaden e ɓeyngu mum, hay si ko aaden e nene gooto muɗum. Fa qawiyal mani'u, haray kun haɗo hun ɗo ɓe rondirgol kun heɓi doole. Wa mana'a mujibal irsi, haɗa waɗɗino hun ronugol kun. Falam ya'malil mujibu, ɗum noon kun waɗo hun ɗo kun gollaali golle makkun on, li qiyamil mani fi daragol haɗo hun kun. Ko goonga kun ɗa no duñude, kono sakkoto kun kun no ɓuri doole. Ɓay sakkoto kun kun no sakki heɓi doole, fayda duño hun kun ko golli kon waɗaali batte. Mujibu on ko waɗo hun kun ko duño hun fii yo ronu. On haɓiti, "Walle mo heɓa, walle mo heɓa, walle mo heɓa." Non, non. Tawi yo hun no kun no jogi doole ɓuri yo hun a walle kun. Heɓataako. Si tawi jooni wonɗo wiide, "Ndaaron le, ko kamɓe foddi, ndaare jonneeɓe, ko kamɓe gañi," o nawi ɓe. Non. Tawi ko ɓen ɓuri jogaade doole. Henta ko. Yangete ha. Heɓata. Ɗo maana ɗo almani'u aqwa min almujib. Faamike ka? Naam. O wi, "Walladhina yarawna anna al-kufra millatun wahidatun," ɓe yi'oɓe wonde keferaagal ko diina woota, yarawna, hiɓe yi'a, anna ikhtilafa ad-dari, wonde luutondirgol galleeji ɗi, mani'un, no haɗa, min at-tawarusi, e rondirgol, bayna al-kuffari, hakkunde heefer ɓen, min ba'dihim, yoga e maɓɓe, immorde yoga. Tawde o yano e continent, o yakanno e continent, ma o yano e état feere, o yano e état feere. No annda hakkunde wonde état ji ɗin taway piiji buy no luutondiri. Yahay haa mo bee haray ko nationalité mum woni e jinngande. Ɓe wi ɓay tun ɗum ɗon luutondiri, ɗum ɗon woni sabu haa ɓe jinngindiranta, iranta ɓe ronindir, ɓay na e leydi wootiri ɓe woni. O wi, "Fala tawarasa baynahum," afwan. Li adami tanasuri, sabu waasugol wallondirgol, jinngindirangol, wa ta'azuri, e semmbindirgol, azarahu, wa ta'azuri baynahum. Wa hadha al ma'na mawjudun ma'a ikhtilafi al milali. Ɗum ɗo, o maana ɗo no woodi kadi wonde luutondirgol diinaaji ɗin. En wi'i luutondirgol diinaaji ɗin waɗay haa tawa oya ɗa haccitaaka e oya, jinngantaa mo, wallataa mo, tammbitataako mo. Fii ko o nanngaama e no terto ko kamɓe on non. Terta ɓe toon, no gerdi o. Hay si tawi ko ɓe siɓɓe. A tawa jooni, so tawi goɗɗo no jokki e laawi ɗiya, an, masalan, wi'en an, ko a ƴetti laawol sunna ngol, a ƴetti ani laawol ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗi kon, ko ɗum faalɗaa waɗde. Goɗɗo goo no ƴettoyi e madhab goɗɗo goo, taifa goɗɗo goo. A tawa si aroyi nokkel goo, on feppata few, inna non, non, min ɗo ngon mi wakkilaaki. Fii enɗan nan, enɗan wallinte to. Ko ɗum wannoo sahaabaaɓe woɓɓe goo warno hay baabiraaɓe muɗum, wari neene gootooɓe muɗum. Fii on ɗum, si tawii diina kan sertii tun, haray ko ɓuri ɗuuɗe kon, ko lutti kon kadi serti. Ɗum wanni jooni ɓe ɗi diinaaji luttuɗi, Alyahuudu e Annasaara, ko ɓe añindiri kon nder ton, ko Alla anndi. Kono si woni ko enen wona fewtita, ɓay ɓe anndi ko gaño kafaaɗo, ɓe inna, "He, hakkunde meɗen muññondiren. Ko woni hakkunde mon ko maren taho. Haa regilen ɓe. Ɓee ɗo ko ɓe gaño kafaaɗo. Si ɓe yani e mon, ɓe waray on. Si ɓe yani e men, ɓe waray en. Jooni non ɓay ɗo ko non, accen hakkunde men, ko woni hakkunde men, kon tawa muññoɗen tawa haa lanni regilde to." No waawa e piiji goo ko woni e waɗde e leyɗe goo, leƴƴi goo tawa yiɗi añindiri yo, kono si tawi ko leñol ɓurangol añeede ngol tawa fof no kafi, ɓe inna, "He, ko woni hakkunde men kon, ɗum no accen ɗum tawa haa ɗo feƴƴa." Ko ɗum o wii ɗo, o batte ɗo, anngal wallondirgol, semmbindirgol, jinngindirangol, ɗum no woni kadi ka luutondirgol diinaaji. No ari ka luutondirgol koɗooli, no ari ka luutondirgol diinaaji. Fa ala hadha al qawli, ko e hewre ngol konngol ɗo, alladhi yadhharu lana anna arrajiha, ngol feeñangol en wonde ko jiccini kon, annahu la yarithu annasraniyu masalan qaribahu al yahudi, wonde annasaraajo e piiɗe misal ronata siɗɗo makko alyahuudijo, aw qaribahul majusiya, ma siɗɗo makko hara ko majusiyankoojo, awil wasaniya, ma siɗɗo makko no ko rewo sanamu. Wala yarisul wasaniyu masalan qaribahul yahudiya, e kadi neɗɗo sanamu on e piide misal ronata siɗɗo makko alyahuudijo. Wa innama yatawarasu nasara fima baynahum, anndu ko rondita annasara ɓen hakkunde maɓɓe kamɓe. Wal yahudu fima baynahum, alyahudu kadi hakkunde maɓɓe. Wal majusu fima baynahum, almajusu ɓen kadi hakkunde maɓɓe. Wa kadha baqiyatul milali al kufriyati, ko noon kadi ko heddi kon e diinaaji keefereyankooji ɗin fof, kipo jokkuɓe buusiya, ɓe fof ɓe rondiray. Majus, ɓe rondiray. E shuyu'iyun, ɓe rondiray. Sifa wano noon. Wallahu a'lam. O wi ko Allah woni ko ɓuri anndude kon. Naam, ko ɗum ɗo ngol konngol ɗo ɓuri taƴinirde no jiccini. En toriki Allah yo Allah waɗu en e diina selluka kan. Allah tabintina en e makka. Allah wurna en e makka, o ƴetta en e makka. O waɗa o lislaamu selluɗo hara ko kanko jogii doole e hoore diinaaji luttuɗi ɗin. Toriki Allah subhanahu wa taala, Allah okkor yimɓe nunɗuɓe ɓen, julɓe feewuɓe ɓen, Allah okkor ɓe doole, okkora ɓe polgal, okkora ɓe yaajeede, okkora ɓe neweende. ittana en tampereeji ɗin fof e anndeeji ɗin, okkora en faaleeji men dagiiɗi ɗin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Woɓɓe lanndi wano subakaaɓe ɓe juulirɓe buy haray ɓe fiinay Qur'an. Jooni noon woɓɓe so Qur'an o fii gaynaama fiinoode ɓe, ɓe tori ɗum du'a sowno o haray ɗum siko bidi'a ɗum ka ko. Ɓe lanndi o wano subaka si juulaama wonde haray darsuji no woodi, Alqur'an no fiine. Si tawi Alqur'an on gaynaama janngeede, ma darsu on gaynaama janngeede, woɓɓe haray ina tori ɗum du'a. Yalli haray ko bidi'a kana bidi'a. Mi yaali wonde bidi'a, kono noon duumagol e muɗum, ko ɓuri moƴƴude harana sowno sowno waɗa. Kono ka neɗɗo tori du'a o, himo waawi okkorede du'a o. Ɗum waɗugol ɗum noon aada, ngara no lundi de no saabaaɓe luttuɓe no ɓe waɗiray noon. E yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓe. Duumagol e mum tawa kala ka darsu gasi, ina waɗna en du'a. No waɗi mi ihraaji seeɗa, kono almanu la budda an yakuna laka dalil la mat'ana fihi. Mi heɓaali dalil allazi la ta'ana fihi illa al adam. Ngol al adamul mutlaq la yuhtaju bihi. Wa ngol itlaq, ɓay waɗanooka, ɓay Nelaaɗo waɗaano, ɓay sahaabaaɓe waɗaano. Wiigol tun ɓay ɓe waɗaano, no woodi piiji buy no woodi e maslahaaji ɗi ɓe waɗaano. Ko si tawi muujibu on no woodi, muujib, dawaa'i fii yo ɓe waɗ ɗum no woodi, no dari haaju on no dari fii yo waɗe. Ɓe waɗaali, no haray, naam. Adamul fi'il dalilun ala adamil mashru'iyya. Kono si tawi alhaali on tumati hari ɗum landaaki, situation hari landaaki ɗum ɗon waɗe, ɗum haray fii ɓe waɗaano, sella enen ka waɗe. So waɗi misal jooni, e goltigol microphone, ɓe waɗaano. Ene hari muujibu on alaa, parce que on tumati na wiigol fii alaa, kono muujibu on alaano. Hono woni muujibu on alaa, ɓeɗo yimɓe wonno ɓe ɗuuɗa, konngol neɗɗo ni tun no waawno yonde ɓe fof. Alaa muujib. Ko ɗum haɗi ɓe waɗa. E sifan ɗin piiji, kono ko tawata hii ɗum ɗo ɓe waawno waɗde. No lanndino yo ɓe waani waɗde. Aalu bayti Nabi sallallahu alaihi wasallam no yeddondira ko homɓe woni aalu bayti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeddondiral moolanaangal. Woɓɓe inni aalul bayt, yimɓe suudu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kullul mu'minin, kala julɗo ko e aalul bayt o jeyaa. Ɓay ɓe itti on bayt on ko diina. Woɓɓe inni aalul bayt ko geɗalɓe makko ɓen pet, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Woɓɓe inni aalul bayt ko geɗalɓe makko ɓen e sonnaaɓe makko ɓen. Ko ɓuri jiccinde kon aalul bayti, si naama aalul bayti, ko Banu Hashim. Banu Hashim ɓe fof maɓɓe ko e aalul bayti ɓe jeyaa. Ɗum ko aalu Aliyin, aalu Aqil, e aalu Abbas, aalu Jafar. Ɓeeɗo nayo tawti sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam, yadkhulna dukhulan awwaliyan. Sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen koye woni ɓeeɗo koye aalul bayt ɓe jeyaa. Naam. Amma noon wonɓe e jinndugol ɗo inna menen ko men aalul bayt, tawa no ñaami jaabere haa ñiiƴe muɗum no tufi. Ena ɗo kañum ko aalul bayt. Mi anndaa on to ɓe rewi ɓe woni aalul bayt. Pullo Fuuta jibinaaɗo hakkunde pelle Fuuta Jaloo ɗo, ina ko aalul bayt. Ani wongol ɗon goni Pullo Fuuta daragol ina mi ko aalul bayt. Ko imma ko ka ƴiiƴam, aalul bayt ka ƴiiƴam, maa ko aalul bayt ka giggol e ka inhiyas bako, yani sembingol ɓe, yiɗugol ɓe, e daranagol ɓe. Ka, si tawi ka ƴiiƴam, inna ko fenaande. Ƴiiƴam, na an suɓoto inna jooni awa ko oɗo wonta ben an, ko oɗo wonta yumma an, ko min e ɓeɗo jeydi, ko min e ɓeɗo ɗum. Ɗum a taw moƴƴinanooma, Allah moƴƴini ɗum. Fini a tawi ɗo ko kaari woni ben ma. A wata ittugol ɗum inna jooni ko a taaniraawo Nelaaɗo. Gasta. Si tawi ɗon ko ɓe fenay woni. Si tawi woni ko ɓe faandi ɗo ko ɓe aalul bayt, ko wonde hiɓe yiɗi aalul bayt. Hiɓe jingande ɓe, ɓe daranii ɓe. Haray ɓe ɓuraani wonde Ahlul Bayti. Wallahi, haray ko enen ɓuri, no gasa wonno ko enen ɓuri wonde Ahlul Bayti. Sabuna ko ɓe ɓuri en wo ko wawgol fenaande e maagaraare e feƴƴintingol piiji ɗin kadi haani ɗon. Ɓe ɓuraani yiɗugol Ahlul Bayti few hannde e janngo. Ahlul Bayti ka meɗen ko tedduɓe. Hiɗen anndi ɓure ko ɓe mari kon. Allah waɗii ɓe siɓɓe Nelaaɗo. Ɗum ɗo ko dokkal Allah. Na an suɓoto wonde siɗɗo Nelaaɗo. A wongo siɗɗo Nelaaɗo. Wona e geɗal yaaye makko, ma geɗal bappa makko, ma geɗal e sifa ɗum, ma wona geɗal makko an tigi, ma wona sonnaajo makko. Ɗum ko Allah tun waɗanta ɗum goɗɗo. Teddungal non, ɓural. Enen hiɗen qirriti ɓure maɓɓe ɗen, ɗen qirriti teddungal maɓɓe ngal. Ko ɗum waɗi nuwalihim, enen hiɗen waɗi ɓe ko yiɓɓe meɗen, ko ɓattondiraaɓe meɗen, ko ɓe tawata en yiɗa kala ko tuuni, kala ɗuytaare, kala ɗum, ɗum ɗo yaa ɓatto ɓe few. Natarahamu alayhim, si en wowli innde maɓɓe, inna radiyallahu anhum, ɗen yiɗiri ɓe, sabu ko ɓe julɓe. Taho, ɗum atti. Parce que ko on tigi woni ɓatti Nelaaɗo o kadi, so wonaa o julɗo, haray o tedda. Ko iman on taw jonni ɓe teddungal. Ko ɗum waɗi Abu Jahal, Abu Lahab. Abu Lahab ko bappa Nelaaɗo, kono emo teddi, omo wiyetee mo radiyallahu anhu. Idan, sabu ɓe teddugol aranol ngol taw koko ɓe woni julɓe kon. Ɗimmum ɗum, ko ƴiiƴan maɓɓe ɗan e ƴiiƴan Nelaaɗo ɗan ko gootan. Ɗen yiɗiri ɓe ɗum, e teddini ɓe ɗum, kono non en feƴƴintintaa ɓe ka ɓe haani ɗon goy. En naɓataa ɓe place Nelaaɗo. Wono Shia ɓen waɗiri e defte maɓɓe ɗen wonde tigi tigi on Nelaaɗo ko ari ko kurkanagol ɓe. Ay, ko mi anndaa kamɓe no ɓe ƴettiri salndu ɗum ɓe ɓurni binndere nden. Hiɓe ƴetti Ali radiyallahu ta'ala anhu e geɗalɓe makko ɓen, hiɓe manti ɓe, jonni ɓe ɓure ɗe Nelaaɗo heɓaali. Ko honto Ali heɓiri teddungal sinaa ka Nelaaɗo? Hay nokku. Ali non heɓay teddungal ɓuri Nelaaɗo mo heɓiri o, ka o ƴoogi ɗon. Sa ƴoogi e ɓunndu, a waawataa ƴoogude e ɓunndu haa heɓa ɓuri ko ɓunndu ndu mari kon. Naam. Ko si no sella konngol gootol ka on ti accita ɓeyngu ɗum ceerno tati e konngol gootol. Wo si no sella ka neɗɗo accita ɓeyngu mum konngol gootol cerle tati, ina mi accitiima tati. Ko cergal bidi'a non, wattaaki few, ko yonti accito gootal, mi accitiima. Woni kadi haa si ɓe haɓoyi, so faalama ene kadi mi accitiima. Wona kadi haa si ɓe haɓoyi, woni mi accitiima. Cergal sunna ngal, ko yontiki accude sonnaajo on, hara sonnaajo on no laaɓi e ƴiiƴan, tawa ɓe yiidaali e ngal laaɓal ɗon kadi few. On tuma tun o inna, "He, mi accitiima nani." O accita mo gootal, hara o jokkintinaali mo ɗon kadi accitande goo, haa tuma o eddini. Edda on, si o faalaaka artirde, edda on lanna fes. Kono enen ƴamal ngal ko sunna, peera on ko sunna, wondigal ngal nokkeeli goo ko sunna, kono accitugol ngol, ɗon ko heewi kon sunna alaa ɗon few, ɗon ko sunnu woni ɗon. Ɗon ko sunu woni ɗon, na sunna few. Kono non jooni si on tigi haɗeede hatta waɗde, si on tigi innoyi jooni on, mi accitiima tati, ko jelu kontetee? No yeddondira ko mas'ala mo tawata a janngay e defte fubboɗaa haa ɓantoɗaa ena ene. Ko honɗum de, ko honɗum ɓuri sellude ɗo? Ronka anndude few. Kala mo ƴettoɗaa daliiji muɗum, wano Ibnul Qayyim, tawa kanko Ibnul Qayyim no tawti karamoko makko Ibnu Taymiya, rahimahumullah, tawti wonde ko gootal kontetee. Kono Ibnu Qayyim ko munsif, ani ko neɗɗo nunɗuɗo. O ndaarata toon ko o jinngani ɗo, ko o adda ɗum tun o fanka, o buuma ɗuma. Enen no karamokooɓe goo wayi ni, si tawi ɓe waɗay fatwa, si tawi masala no yeddondira, ɓe adda tun konngol ngol ɓe yii ngol kamɓe, ɓe fanka. Addugol a konngol kadi, adda dalil maɓɓe on. On tuma noon wiya min ko ngol ɗum ɗo mi suɓi, sabu ɗum ɗo mi waɗi haa mi suɓi. O addi, o fuɗɗori taw dalilji wiiɓe ko tati yanata ɓen. Wiiɓe sa wi acciti ɓeyngu ma tati, konngol gootol. Ko tati kontete, o addi daliji maɓɓe ɗin, haa sa janngiri noon, ɗon hattuɗa, a innay, "Af, ɗum ɗo ko ɗum, ɓee ɗo jogii goonga." O yilto noon, o addi dalilji ɓee wi'uɓe ko gootal yanata. He, sa ɗon kadi na moodi, o ko gootal. Sa yiltike to inna, o ko tati. Sa yiltike ɗa inna ko gootal. A waɗa ɗon yaha ara, kucci nge e kuccal ngal ko honno ɓuri. Ronka annde fayda ko ƴetta. Wala kullin ko ɓuri, min ko mi yi'i kon no nangi e haqqille an ni. Si on tigi in tawi ko faandi kon wi'ugol tati, mi accitima tati ko fii taɓe yiitudu aduna. Fii ta négociation waɗoye. Kanna jooni, si min jooni ko gootal, mi accitimo ɗo maa ko ɗiɗi. Bononda an on ɓe daroyto e hoore an ɗo haa ɓe inna ɓe mi artira mo. Jooni noon ɗum, hey, mi accitimo tati nani. Ɗan ɗi hakkunde meɗen seffi ni. O anniyike tati, o wowli tati, inna ko gootal, mi annda on to cippuɗa. Ɗo en wi'ay ko tati, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Kono si tawi ko o monori jooni, o inni tati ko fii tun yo mettu. Hollugol metteede fii, yani yo debbo yo hulu. He, ɓe accitilan tati, awa no aɗen watta. Kono ko anni ko gootal, ma kanko o annda ɗum ko problème noon, kanko mo sikka wi mo accitima tati ɗum haray kontetaake tati. Ɗo haray en ƴettay wonde haray ko gootal. Ɗum ɗo woni ko aden ɓuri tanƴinaade kon. Wa billahi tawfiq, jazakumullahu khairan. Oɗo o addi, o waɗi fatuwa haa o gayni, o lanndimi. Jooni jente nani? Kono sami'tu bi rajulin. Ko jaa ko kanko ko woni, non, o waɗaali fatuwa, ko fatuwa goɗɗo, kono nani winndite. Sami'tu bi rajulin yaqul. Sami'tu rajulan yaqul. Mi nani goɗɗo no wowla. O wi o nani goɗɗo no inna, al isti'adatu inda tatha'ubi, moolagol Allah saanga on tigi ngaaɓi sunna, a'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. O wi o nani laysa, ko sa wi laysa, laysa mashru'an. Bal huwa bid'a. O nani goɗɗo no inna, wi'ugol a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma a'udhu billahi, so on tigi ngaaɓi sundulla. Goɗɗo wi'a ɗum na ko yamira few, ɓa ɗum ko bid'a. O wi mo lanndo noon o masala ɗo, o du'i ɗo du'a moƴƴo, Allah okkora en kadi sifa on ɗon du'a. Yu'afika Allahu fi dunya wal akhirah, wa yu'afi al muslimina jami'an. Ko mi anndi kon, ɗum winndaaki hay nokku. Wonde sa ngaaɓi sundulla ya wi ɗum ɗo. Ko wi'a si a iili, ya wi honɗum? Alhamdulillah. Heɗiiɗo on wi'a honɗum? Nan ɗo. Yarhamukallah. Jaaboɗa honɗum? Adikum wa husni balakum. Mi yi'aali hay nokku hadis kan laaɗo maaki mo ngaaɓi sundulla yo wi'u ɗum ɗo. Ko honto ɓe wonɓe wiide a'udhu billahi minash shaitani rajim, honto ɓe ceppi ko mi tanƴini kon? Ko Nelaaɗo no maaki wonde si ibnu Adama ngaaɓi sundulla, seytaane jalay mo. Yadhaku minhu shaytan. Seytaane jalay mo. Yo noon ɓe hiɓɓindiri ɓay seytaane jalay on ɗi so ngaaɓi sundulla, yo on tigi wi a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yo moolo ɗon woni seytaane, ka seytaane jalata mo ɗon. La Allah ko ɗon ɓe waɗi qiyas, ɓe hiɓɓindiri. Kono mi yaali ɗum ɗon. Ngaaɓi sundulla, mi yaali e hunde ko watte ɗum. Kono noon haray lanndal wonɓe Paris, ɓe kadi reti kono ɓe waawaani jonndude ɗo. Ɓe yimɓe mooɓi, ɓe lanndi, est-ce que wo si woni yer pet ko okkorte? Ɓeyngu on tigi, e ɓiɗɗo makko on, e biro makko ko homo ara o jonna? Hara ko yer pet, ndelle, hara ko gooto pet wo heɓata. Ɓen noon, ɓe habbi ni. Woɓɓe lanndii ɗo, ɓe mooɓondiri gaɗa to, wo si tawi lutti beru pet, tawa on tigi ko ɗum ɗon pet o mari, ko yonata, fii ko senndane yimɓe tato, kono himo mari ɓeyngu, himo mari ɓiɗɗo, himo mari yumma. Ko hombo jonnete e ɓee ɗo? Ɓee ɗo tato non, dépense maɓɓe on, si ɓe marana hoore maɓɓe, ko kanko fawi. Si yumma on tigi mara, ko dépense ɗum. Dépense yumma makko on, ko kanko fawi. Ɓiɗɗo makko mo hellifaaka, Dépense mum ko kanko baabiraawo on fawi. Woni ɓiɗɗo on ko gorko, woni ko debbo. Si o hellifaama, kono imo nawni nawnaare, o waawataa gollande hoore makko few, dépense on ko kanko fawi. Ɓeyngu makko, dépense makko on ko kanko fawi. Ɗo ko piiji tati waɗɗiiɗi mo. O ndaaray ko hombo e maɓɓe tawata si jonnaaka ɗum ɗo ɓuray lorraade. No waawi hara kamɓe ɗon, situation maɓɓe no ɓurdi seeɗa. Tawa oɗa haaju on no darii, tawa ɗon ɗo, so o jonnaali mo ɗum ɗo, ko catastrophe watta. Ko on non jonnete. Kono maana ɓee ɗo fof dépense maɓɓe on no waɗɗi. Si tawii yumma makko no mari no heɓira nokku goo, imma no fagganaade hoore muɗum, maa no mari woɓɓe goo okkoro e mum, haray ko dépense ɓeyngu makko on e ɓiɓɓe makko ɓen, ko ɗum ɓuri toɗɗaade. Si tawii noon yumma makko alaa ka heɓira hay nokku, haray dépense yumma makko on no farli mo kanko ɓiɗɗo on. Ɗen anndi hadis ari, sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo lanndike mo, "Man ahaqqu bi husni sahabati?" Ko hombo ɓuri handude e moƴƴugol wondiigu an? Almaaki ummuka, yumma ma. O wi, "Si feƴƴi e neene an." O wi, "Neene ma kadi fay." "Si feƴƴi e yumma, neene ma laabi tati. Si feƴƴi e ɓen ɗon," o wi noon, "ben ma. Summa adnaka, adnaka." On ɗum ɗo ko haqqe taw on tigi jombaali taw, mara ɓiɗɗo. Si tawi on tigi jombaali, mara ɓiɗɗo, yimɓe ɓen pop, ko ɓuri jogaade haqqe e hoore makko, ko ɓuri haanude waɗande taw ko yumma makko. Si feƴƴi ɗon, o ara ben makko. Kono sonnaajo on, haqqe muɗum no fawi gorko on min awwali alhaq ila akhir alhaq. Almuhim ɗum ɗo ko ijtihaadu min ni. Ko yo on tigi ndaaru ɓe tawata no ɓuri ŋaaŋude netti, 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 netti. O jonna ɓen ɗon. Wa billahi tawfiq. Woɓɓe no tori en du'a, nawnuɓe ɗum kadi e laawi e alhaaliiji buy. O woodi aray mo ɓe yo toro Allah. Ɓe musiɓɓe julɓe, ɓe tawata no jogii anndeeji, yo Allah ittan ɓe anndeeji maɓɓe ɗin. Kala ka julɗo aani, yo Allah ittan mo annde. Kala ko julɗo faala, tawi no nafa mo aduna e laakara, yo Allah waɗan mo. Yo Allah okkor en jawdi ɗuuɗundi waɗaandi barke. Okkor en liimaanu timmuɗo, tawata dannday en waɗugol boneeji, newna en waɗu moƴƴereeji, waɗay sabu haa naate kal janna. Allah okkor en ngurndan juutuɗan, wondude e kulol Allah, e diina jaɓaaka. Allah okkor en timmoode moƴƴere. Torike Allah subhanahu wa ta'ala fokkutuɓe ɗaɓɓugol arsikeeji laaɓuɗi dagiiɗi. Yo Allah newnan ɓe e hewta ka ɓe yaata ton, ɓe yañña arsikaaji ɗin, artira ɓe e hoore jam. Wonɓe gaa ɓe kadi yo Allah firtu arsikaaji ɗin. Torike Allah yo Allah yaññan en arsikaaji men ɗin, waɗa barke e ko marɗen ko, waɗa barke e zurriyaaji men ɗin, waɗa barke e ɓeynguureeji men ɗin, waɗa barke e ngurndan men ɗan, waɗa en hulooɓe Allah, rewooɓe Allah, ɗoftiiɓe Allah, ɗoftiiɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Torike Allah yo Allah okkor en ardiiɓe feewɓe, nunɗuɓe, moƴƴuɓe, nafayɓe leydi ndin. Allah waɗa giggol e yurmeende hakkunde ɓiɓɓe leydi ndin, hakkunde julɓe ɓen fof. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.